assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe funnange hirnange rewa worgo ko woni hen sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe ko salminde fof en e juurade fof en e wiide alhamdulillah. En gatti kadi e tintinde rendo men on jii ɗum ɗo wiyete ko Dental Diine TV. ene mofti e nder hen alhamdulillah ujunnaje 10 e yimɓe tato nanton mofti. Ɗuɗal limto arab nanton mofti 86 to pular ɗo. Ɗuɗal limto arab 77 nanɗon. To kabruji pular 141. Dental Diine 1 180. sa rendini ko woni Dental Diine e ko woni dental kabru nangitaɗi e ko woni kabru ɗo woni duɗal limto arab e ko woni duɗal limto pular fof so rendi hawra ko 184. sa windi Allahu 66, Aliyu 110, Razzaqu 308. sa rendini Allahu e Waliyu e Razzaqu rokkatma ko 486 ko ɗum saawi e nder Dental Diine 1 e kabaruji e jangde pular arab fof so rendi ko saawi toon ko 486 tonga Allahu Aliyu Razzaqu. Ndeke noon Allah rokki en jingewɓe ujunnaje 10 e yimɓe tato. Dental Diine TV timmani konu ena haale jamma e ñalawma gila 2016 4e mois 16 ene mbiyete 16 4e mois 2016 nden fuɗɗa eɗen jaada jamma e ñalawma ala en tampi, ala en keyɗi, ala en ɗomɗi, ala en cellani, ala hetti. Amin gonde mon komin yimɓe nomon, amin gonde mon e muñal. Onon oɗon jahe haajuji moɗon, ɓe ɗo gadda, ɓe noon keyo gaddu, ɓe kalde ñafo ma naata kaala. Sa haali wonanma ayiba, sa deƴƴi kadi noon ka yaade aɗa haala. sa haali yimɓe cikka mata o ko biye oɗo ko haalte ko wona gonga, taw joom gonga on huccire men en daara gonga, en yiya gonga ni Allah. Ɗum saabi noon mbimi wadde tata kon noon en tampi yaadu e haalde wadde ñalawma oɗo so yunti. Ɗum waɗi mbimin ɗo eɗen keɓa guurte ñande 27 5e mois 2026 fonno wonde mi juumbammi 2025 on paami ɗon ko 2026 fonno wonde wona 25. eɗen keɓa guurti ñande 27 hawrata koye alarba garoɗo o 5e mois 2026 fonno wonde jumɗe mbaɗe 25 ko 2026 en paamen nani no moƴƴi. ɓamtoyten ko ñande 6 hawray aset 6e mois 2026 so haaji Allahu. Oɗo numéro en kalti kala gonɗo hen yo waɗi hen ballal muɗum, wonɓe Dental Diine, wonɓe dental kabaruji, wonɓe dental jangde pular arab e wonɓe Dental Diine TV. eɗen kalta elle haaldeteɓe ɓe nanani, wallahi on nani.
heddi ko jabde e gollude. Allah ne seedi on nani, heddi ko jabde e gollude. Duuɓi sappo konngol gootol ronka nanede, neɗɗo haaldama kongi 999 nani, kongi 3 ronka non daan, ngare balle, ngare jingue, ngare duuse tan gasi ronke nanede e jaɓede. Joni kam on kaalanama, on timtinama, eɗen keɓa guurti ñalawma araba o, le ñana 27 5e mois 2026 ko juurde, waɗa 25 ko 26 pewnon ha feewa. ɓamtoyten noon so Allah jaɓi on en mbayli jaɓɓal no wiira en nani haala eɗen jokkoya golle ñalawma 6e mois 2026 en nanani haala, en jaɓani haala. On ñalawma so yonti golle puɗɗittako, sabu ko fuɗɗito golle ko nande en e jabde en gollodirede e golle ɗe. Somin gacci haajuji ɗi amin gollodiremon saabi Allah, kala pinɗo dawa e dawol mum, heɓa kala mum waɗa e poos mum, arta wi on jarama, jokke golle ɓe hen na garna gadda, aroɓe addoɓe gaddirta ko ha golle ɗe jaara yeeso, ɓe donko abbade ɓen e jingodirde e ɓen ha golle ɗe mbayana foti waade waya noon. So Allah jaɓi ñalawma 27 so yunti, kala ko jiiɗon ne wayi no wayi, hoto mbiye ko ga, gande ko toon laƴi wona ga laƴi. So gonga haalete wona ga laƴi ga amen, ko toon kay laƴi e woɓɓe kam laƴani ne mbaɗa fodde ne fodno, eɗen jiɗi galle o yaara yeeso. Heddiɓe noon jaɓani wallodirde e mabɓe ha galle ɗe yaara yeeso. Ko wiyete Dental Dina TV ujunnaje 10 neɗɗo e 3 neɗɗo, Dental Diine, Dental kabaruji Arab, Pulaar, ɓe fof so ndeni ko 464. Ɗum fof renda jingande galle golle ha wiya oɗon gudda galle moɗon. Haydara mbiyata on onon jeeyi jawɗele mon, onon jeeyi portable mon, min ganda ɗo gonɗon, min ganda hay goto min jawa foɗo galle muɗum, wadde kam min jogui minen heddo laawol dartinde ko mbaɗanno ko, tawde wiyano ko ye ngar mbaɗen fodore, habrama kala naato ko nanga mbatta, mbiɗa e nanɗa jabɗa, jamfiɗa hoorema, jamfiɗa dental. Haydara mbiyatam heddi woɗoɓe kadi ɓen kadi ko gaddata ko en mbawata yaadu ɗum e dental ngal. So gonga haalate, fireji ɓuri min doole. Somin kalani ko ferete ñalawma goto, aɗa yenna kam joom galle ko ñamo ko jaro ko ñammino, an sa dawi ñalawma goto joɗɗa fodde balɗe 3 balɗe 4 yiyata mbuɗnade kes mahajiru kadi lolu kadi maaya kadi ko fonno ada ko jagge ha tiri arani, en nanani cer ene yonno so kala pinɗon gaddon ko dépensuji ha timma, gaddon haaji amen ha timma, min jokka golle. Kono hay komin jeeyi ko kadi jaggon hen kadi tigui min hokkataɓe, kala mon mofton ha tiiɗa, kadi kalamen kadi mofton ha tiiɗa. Ɗum nanni cer nannaki ko nanni ko gonga nanni. Eɗen jingam eɗen jaaha ɗo ha le 27 eɗen golla so Allah jaɓi. Le 27 noon ko ɗo woni alarba, alhamis ko julde, alarba kadi ko julde wonande woɓɓe. E noon eɗen jokka bindande ɗe e golle ɗe ha ñande 27 alarba garowo ɗo o 5e mois 2026 ɗon ɗe daaƴi, ɗon ɗe dari. So tawi noon min jii darde mon e golle mon, on mbayli gollal jaɓɓal, en garti en gaddi, mon ji galleji lawƴe ha laaɓa cer no wayanno o majjani. Dental Diine lawƴe ha laaɓa cer, Dental kabaruji lawƴe ha laaɓa cer, Dental Arab lawƴe ha laaɓa cer, Pulaar lawƴe ha laaɓa cer. So gartoyi noon kala jiɗɗo arde nattude windo natta yiɗa acce deeƴa, koni foti wona tan min gata min gollo jamma ñalawma suba kiide, oɗon paye haaju mum, min gono ga tan amin teltel min ngala hen. Woni gonga mbaɗen gongo jaɓɗo ara naata yoɓa, mo ala acce deeƴa, kono wona kay naata tan deeƴa, naata ara golle nde ara deeƴi, min ngala hen. Yo Allah ko nande famde. Heddi min kalani on min jamfaka goto moɗon, hay goto min jamfaki. Joguiɗo jawdi amin jooɗi hen kañum hoore muɗum,
artiri kañum hoore muɗum artira kañum hoore muɗum heddi aɗa andi ko deweteɗa ko rendin ñobba gadda an mo rawa ko min kaldane ma an gadduɗo min kaldane min kaldata komo addani o calli adduɗo o ene gollene jammañi sukki hiiɗe lewru ma tan ñobbo yaha jumumi ala hay mbuuɗ tede ara ma nde yawita noon ɗum ɗo min kadde e mum min kaali komin kalata ko eɗen keɓa gurte ñalawma 27 5e mois 2026 so tawi yonti ñande 6 o woni aset ñande hen golle poti fuɓɓamtude lawƴe ha laaɓa cer ande wonɓe heɓe ngala hen wasata woɓɓe hen to portaɓe ɗe ko bonɗe e ganda ko to lawƴama ha laaɓi cer kala gartuɗo ɓe gandu oɗo ene yiiɗi jeeyede hen addora kadi gonga hankkadi golla a wattaka e watteren no woɓɓe gara punto kam mbiya ha janggo mi addanma ara hen kala garowo yata ko gaddorɗo temedde mum 4 windo naata eyyi ko ɗum woni lawol kala garɗo addora goɗɗum hankkadi ala ha janggo ha weeta ha hiira ha lewru maayi ngala hen kala garowo tan ko jiiɗo nadde a yata aɗa hebli aɗa addi wona aɗa haala ala temedem 4 nannam ko ɗo gonnomi ɗen teddiɗo gonnomi mbatteɗa ɗon ko arab gonɗa mbatteɗa ɗon ko pula gonɗa mbatteɗa ɗon arab gonɗa mbatteɗa gasi ni foti hay goto min kaɓani hay goto min dukani heddi ko min haqqija min nokki dañde kadi min nokki yaade min nokki kadi dañde min gollori min nden min daƴƴo golle ɗe ha dañon ko baɗɗon gara mbaɗen no foti wade wassalam wonno haala ka hande ka min kalano min tongi haala ka ɗo henne nanowo nana jaɓowo jaɓa garowo ara mo arani min jokka hajuji amen ha ñana nanɗon jaɓɗon garɗon jokken golle wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin numéro o nan ɗon o majjanimo 77 906 14 81 karne mon no woodi so ari kala garɗo windade windo wonno ɓe noon joɓi no hitande no woruno ɓeyna ɓe gandiɓe so tawi lowƴiyama ha laaɓi cer kala hen mo ganduɗa ko jobnoɗo lewru mum ha timmi mbimi on oɗo gandi no 27 kam to no maayi 27 koye gutu wona 28 29 30 to no maayi wadde kala gartowo artirta ko yobde lewru maayi kala garowo kadi addata ko ara ko lewru kadi lawƴama ha laaɓi cer kala joɓta tan nanne gasi kala joɓta tan nanne gasi ni foti le 27 en keeɓi gurte 28 29 30 31 no maaya wadde so lawƴama ha laaɓi kala garɗo arata ko mbaadi yobde naata yoɓa tan naata yoɓani acce deeƴa eyyi nani 77 906 14 81 ɗo min kadde e mon min kalani on nanowo nana jaɓowo jaɓa garowo ara mo arani addoytake aɗa yiiɗi mbaɗa no jiɗi waɗata ni wonata min gacca hajuji amen min nonko hay haji min kumto amin kumi ga oɗon kumti toon oɗon jaahaji moɗon min ngala hen wassalam